Page 438 e 439 ka tafsiru Alqur'ana de sura 35. Walladhi, nde ɗo Alqur'anare, awhayna, nde min wahini, ilayka, faade maɗa, min alkitabi, immorde e deftere, huwa alhaqqu, nde ko nde goonga, musaddiqan, ko nde gonginde, lima bayna yadayhi, ɗe wontirɗe yeeso mayre. Inna Allaha, nde no Allah, bi ibadi, e jiya e makko ɓe, la khabirun, wallahi ko humpitiɗo, basirun, sutiɗo. Summa awrasna alkitaba, refti min ronini deftere nde, alladhina, ɓe, istafayna, ɓe min suɓi, min ibadina, immorde e jiyaɓe amen ɓen. Fa minhum, no e maɓɓe, zalimun, toñuɓe, li nafsi, hoore mum, wa minhum, no e maɓɓe, muqtasidun, hakkindiɓe. Wa minhum, no e maɓɓe kadi, sabiqun, adondiroɓe, bil khairati, e golleli moƴƴi, bi idhnillahi, dunga e Allah, yalla waɗɗe jiyaɓe e maɓɓe. Dalika, ɗum ɗo, wal fadl, ko ɗum ɓural, al kabiru, mawnungal ngal. Jannatu adni, aljannaji ñiiɓuɗi, yadkhuluna, ɓe naata e majji, yuhallawna, ɓe cuɗirte, fiha, e majji, min asawira, immorde e mulle, min dhahabin, immorde e kanŋe, wa lu'lu'an, e kanŋe lu'lu, wa libasum, ɓornatere maɓɓe ni, fiha, nder ton, harirun, ko harir. Wa qala ɓe, alhamdulillah, mi yetti Allah, alladhi, o, adhaba anna, naɓuɗo itti amen, alhazana, suno ngo, inna rabbana, no joomi amen, la ghafurun, ko yafotoɗo, shakurun, yettiniɗo. Alladhi, o Allahjo, ahallana, daginanɗo men, daral muqama, dalle ñiiɓal, min fadli, immorde e ɓural makko ngal. La yamassuna, ino non memata men, fiha, nder ga, nasabun, tampere, wala yamassuna, memata men, fiha, nder ga, lughubun, tampere. Walladhina, e ɓen, kafaru, yedduɓe, lamnoɗon ɓe, naru jahannama, yite jahannama, la yuqda, ñawetake, alayhim, e maɓɓe, mayde nden, fayamutu, sakko ɓe maaya. Wala yukhaffafu anhum, hoynantake ɓe, min adhabiha, immorde lette magge on. Kadhalika, ko wano ni, najzi, men yoɓirta, kulla kafurin, kala yedduɗo. Wam taway kamɓe, yastariquna, hiɓe faabinora, fiha, nder ton. Ɓe wiya, rabbana, joomi amen, akhrijna, yaltin men, na'mal, men golla, salihan, golle moƴƴe, ghayra alladhi, ko wona ɗen, kunna, ɗe men laatino, na'mal, meɗen golla. Allah jaabo ɓe, awalam nu'ammirkum, e min wurnaali on, ma yatadhakkaru, embere ko wawata waajitaade, fi e muɗum, man tadhakkara, on waajitotoɗo, fa ja'akum, ari on, annadhiru, waajotoɗo, fa dhuqu, dekke lette ɗen, fa ma lizzalimin, ala na toñoɓe, min nasirin, immorde wallo. Inna Allaha, no Allah, alimu, kanko ni anduɗo, ghaybi samawati, ko wirni kon ka kamuli, wal ardi, e ka leydi. Innahu, no Allah, alimun, ko anduɗo, bi dhati suduri, gundoji ɓerɗe ɗen wayliten. Huwa alladhi, kanko Allah woni o, ja'ala lakum, waɗanɗo, khala'ifa, lontiɓe, waɗɗo on khala'ifa, lontiɓe, fil ardi, ka leydi. Faman kafara, kala yedduɗo, fa alayhi, no fayi mo, kufru, keferankaku makko ngo. Wala yazidul kafirina, ɓeydata hefera ɓen, kufrum, keferankaku maɓɓe ngo, inda rabbihim, nokku ka joomi maɓɓe, illa maqtan, so wona mone tun. Wala yazidul kafirina, ɓeydata hefera ɓen, kufrum, keferankaku maɓɓe ngon, illa khasaran, so wona perdi tun. Qul, wi, ara'aytum, yeetelan, hollelan, shuraka'akum, kafidiɗi mo, alladhina, ɗin, tad'una, ɗi on ɗo rewde, min dunillahi, ko hewta Allah. Aruni, hollelan, madha khalaqu, kon ɗum kanji kadi ɗi tagi, min al ardi, immorde ka leydi. Am lahum, kano wodani ɗi on, shirkun, kafidiɗi, fi samawati, ka kammuli. Am ataynahum, ka men addani ɗi on, kitaban, deftere. Fa hum, hara kamɓe, ala bayyinatin, ɓe dow ɓangande, min, immorde e mayre, hara ko e nden ɗon ɓe tippi, hiɓe rewde ɗi. Bal kon, in ya'idu zalimuna, toñoɓe ɓen fo daali, ba'dhum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga, illa ghururan, so wona hodo. Inna Allaha, nden Allah, yumsiku samawati, kanko on jogitiɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, an tazula, fi taɗi morto. Wala in zalata, sabu wallahi si ɗi mortike, in amsakahuma, ala jogitotoɗo ɗi, min ahadin, immorde hay e goto, min ba'di, ɓawo makko. Innahu, no Allah, kana, o laatike, haliman, ko muññiɗo, ghafuran, ko yafotoɗo. Wa aqsamu, ɓe wondiri, billahi, inde Allah nden, jahda aymanihim, hattirde wondore maɓɓe nden, la in ja'ahum, wonde wallahi si ari ɓe, nadhirun, waajotoɗo, la yakununna, ɓe laatoto, ahada, ɓurɓe fewde, min ihdal umam, immorde gotel e moftanuji ɗin. Falamma ja'ahum, tuma nde arnoɓe, nadhirun, waajotoɗo, ma zadahum, ɗum ɓeydano ɓe, illa nufuran, so wona dogol woɗɗito e gonga kan, istikbaran, mawnintinagol, fil ardi, ka leydi, wa makra sayyi, e fewjugol pewje bonɗe, wala yahiqu, jippotako non, al makru sayyi, pewje bonɗe ɗen, illa bi ahli, so wona yimɓe majje on, handa e majje, so wona yimɓe majje on. Fal yanzuruna, taw si ɓe no habbiti, illa sunnatal awwalina, so wona lawol aranɓe ɓe. Falan tajida, heɓanta, li sunnatillahi, lawol Allah ngol, tabdilan, wattitowo. Walan tajida, heɓanta, li sunnatillahi, lawol Allah ngol, tahwilan, waylitowo. Afalam yasiru, e ɓe yahali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndara. Kayfa kana, kono laatoɗe, aqibatul ladina, battane ɓe, min qablihim, additiɓe ɓe. Wa kanu, ɓe laati ka, ashadda minhum, kamɓe ɓuri ɓe tiiɗude, quwwatan, doole. Wa ma kana Allahu, Allah wonali, li yu'jizahu, ino ronkinamo, min shay'in, immorde hay e hunde. Fis samawati, ka kam